sabare ɗum noon wadde en mbaɗi noon jawten ɗon tan so waɗan ɗum kadi en nayoroy to banggue goɗɗo so tawi en garti to banggue no mbiruɗa ni awdi e guila e duɗal mabɓe kamɓe entaɓe guila ɗon ɓe puɗɗoto lohde to banggue ɗemɗe mabɓe joni ɗon hol feere fotde waɗede ha ɗum wasa wonde e feere fotde waɗede aɗa andi neɗɗo ko juɓɓinɗa fof to banggal sukaɓe ko ɗum woni koɓe tabitta e mum eɗen gandi jaati won duuɗe entaɓe malla no mbiruɗa duuɗe gaggaji goɗɗe neɗo mali ɗo jaati ɗe jangguinta hay arme warma e bamarankore ɗe ɓuuri wawde nayorat tan ko français kono ɗen kewani go'o ɗum noon ko heddiɓe ɓe heddi noon aɗa jogui fartange wawde wadde duɗal entaɓe kani an e hoorema Maimouna Kalathia Diallo janggo faabi janggo sa welama aɗa wawi ƴemde e mbaɗa juɓɓudi mum namnoɗa malla mbiyen mbaɗa ɗaɓɓande ma kuccina e laamu wawde wodnude duɗal entaɓe on saaha noon ɓe dokkuma kamɓe yamirore malla ɓe kaɗma mbaɗen noon so neɗɗo heeɓi yamirore omo hebdande e ko mbiyeten no waɗirte malla no hunde nde foti ɗowirede déontologie mum no foti yarude sa heeɓi ɗum a andi no foti yarude wiyaka toon tan wajibi ko ma jangguina bamarankore malla ma jangguina fulfulde malla ma jangguina kono tan kolleteɗa toon noon ko yani heɓe niidi moƴƴiri gati toon mbiɗen ko awdi wadde ko adi awede ko ko ɗum woni ko fuɗata e mum ene yimne ene foɓɓane ene hellane ene haalane ene waɗne ene accine ene weltinore e nder ɗum noon jomum tawi ko yimante ko haalante ko waɗnete ko accinirte ko weltinirte ko foof ɗemgal ngal waɗirte ngal nde neɗɗo o muynata nde o yejjiti muynam ɗam hankatin kuccitɗo e makko on woni yummakko on woni bammakko on woni heewi weltinde mo e ɗin sahaji ɓe o wondi ɓe ɓenne ko kalata ko mbaɗata ko ko ɗum woni ko hani ñembude e sifa fuu on saaha baɗeteɗo ene haasi koye e ɗum suka o hewata tabidde wadde noon heɗoni ko noon heddiɓe ɓe so tawi ɓe jogui kiram ko ɗum kadi hunde heɓirde jawdi gati sukaɓe wona tan neɗɗo aɗa waɗa tan duuɗe yoɓe gar ɓe jangga mere mere laamu ne walla sahaji ene tuusa joom en duuɗe beele kamɓene ɓe mbawa jogade hen softede gati ne anda cukalel ne foti wownede rendo guilande famɗi taw so heeɓi duuɓi jeegom jeeɗiɗi en tan ñande hontoyi e heddiɓe ɓe foof eɓe gandodirno guilaga lesga kamɓe fof koɓe sukaɓe wonɗo ɓe ndewduno ne haasi jaati ene webno jangɗe kanko suka poɗɗo janggude ɗen jangɗe o ɗum noon ko an min e hono men en leƴƴi goɗɗi kaani rendude kañum en ne ganda wiide won ɗemgal jaalingal e oɗo nokku wona anje ngal wona añande ngal kono heeɗu noon ngal jaalorima on fannu enen eɗen jiiɗi ko men ko yo yahdu hen hono poɗɗen wadde heeɗoni dinguire men natti wodde joni lomti dinguire ko téléji lomti dinguire ko radio ji ɗum e hono munen gonti dinguire men ɗum noon sukaɓe men kamɓene mbaɗanenɓe ko mbiyeten duuɗe entaɓe toon wona dinguire mabɓe entaɓe ɓe nana toon fulfulde ɓe ganda toon jimi mum ɓe kalane toon yumpu ko bologel sippoɓe daɗi kam e yumma waɗanma ɗo longuel babam waɗanma ɗo longuel ulugel ari metti ɗum e hono munen addana ɓiɗɗo o e hoore mum mahade e ɗemɗiyankagal ko woni ko wadde ɗum ko e juuɗe men enen leƴƴi keddiɗi ɗi ɗi keɓani e fartange wawde jalnude ɗemɗe munen e hen yoga e renduji ɓurɗi mawnude tigui a jarama no feewi wadde noon en keeɓi hen fama moye tigui rigui e firti wata jooɗɗen tan mbiyen yo laamu waɗirni walla yo woɓɓe mbaɗirni enen eɗen jooɗi eɗen mbiya soɓe mbaɗirino ni soɓe mbaɗirino ni so tawi en paami walla somi faami haala ma ko enen kadi poti darade enen poti darade enen leƴƴi ɗi foof noon fawake o ko pullo walla o ko ceɗɗo walla o ko ɗum ɓurɗo fof ko enen foof poti darade ballodiren beele sukaɓe mbasa majjoyde e nokkuji goɗɗi a jarama no feewi e holno duɗe ɗe mbaylorto soɗe jeehi ha yeeso e soɗe jeehi ha yeeso woni ko wiyete joni kam jomum en natoye jangde eɗen gandi kadi ɗo ɗo Malil o e won juɓɓudi adda noon ɗo wiyetede cliqueyom to banggal jangguin ɗum noon wonno hoɗum nokku fuu ɗemgal ɓurgal haalede ɗon sukaɓe ɓe
caggal kadi heɗoni en kalinoɗa duuɗe entaɓe ɓe puɗɗiri ɗon ɗemgal ngal ɓe gadi janngude e duuɗe entaɓe e keewal ɗum ne kadi yimɓe leƴƴi ɗi fof belsidima ha kamankati no wayno ɗe mbawi wiide bamarankore nde ɓuuri jaalade hen 99 e nder temedere so tawi mi jaaɓi noon ɗuute sukaɓeɓe hankkati wonti ene wayno ene wonana jaati hono no laamu e juɓɓude hoore mum janngin baɗaɗo juɓɓinaɗo e mbadi laamuyankori ndi yo sukaɓe e kohe maɓɓe caggal nde ɓe giwi gadduɗe entaɓe ɓe mbayloyima janggirema ɓe natoyi école classique wonɗo wiyeteɗo ɓe jotto ɓe jangga hono no kalniɗen nane fijo ngabbuga e jamɗe jime en no neɗɗo o foti taforade gasi hankkati no mo natinoya kadi mbaadi e laawol malla mbiyen daawal ɗaɓɓude gandal ɗo no en jii e leydi ndi hande kadi malla mbiyen gila ko ɓooyi wiyanoma on saaha kala ɗemgal ɓurgal jaalade e nokku yo ngal ɗemgal jangguide ɗon eɗen tawa nden noon ɓurno jangguinede margal mofti ko fulfulde ñooro ne jangguinteno toon e mbadiji ɗiɗi woni fulfulde e seɗɗere malla ɓe kasi ne mbiya markare malla ɓe ne mbiya sarankullere ɗum e hono munen wadde nokku fur ne wanno no jangguiniranno e fawade ɗemgal ɓurgal jaalade e ɗin diwanuji kono caggal mum noon en jii kadi won waylo nattoygo hen to banggal dañal gon waylo nattoygo hen to banggal dañal noon ɗum ne kadi ko ma gudditen ɗon daawal woni keblule e en wiyete gollirgal ngal ganduɗa ko leydi ndi sosi ɗum jeeyi ɗum e sa ɓami kadi ko ngal gollata eno ngal gollirta fo temedere maggal fo ko ngal gollata ko eno ngal gollirta ni temedere nde fo 90 malla men 70 ɗe koɗo nder leydi ɗo tawete ɗum woni gollirgal biyetegal semdete semdete addi keblule kala ɗo ɓe garno ene gandi keewal yimɓeɓe kadi ɓe ɓuuri heewde to banggal koɗi koye marɗe ndemoje malla mbiyen remoɓe sa ɓami joni margal Ségou ko remoɓe sa ɓami margal Sigasso ko remoɓe sa ɓami margal Kulikoro ko remoɓe sa ɓami kadi hay e Buguni en district malla mbiyen Bamako en district mum woni margal Bamako ngal e hoore maggal ɓuuri tarade ngal ko remoɓe ɗum noon ka ndema eka tambino durgo malla ɓene mbiya gaynaka e semdete woni yuɓɓinannoɓe keblule no neɗɗo o foti remirde so remi haabu ko remata ko malla ɓene mbiya wiru ɓene mbiya bukki malla mbiya tan bukki mbiyatnomi bukki e haabu hono o foti remirde ɗum hono waɗirta hen dorde tubakoɓe so woɗɗoyi hono o haani jogorade to banggal no mbireten ha joni beyat gadano beyat ɗimmu woni o foti fuufirde hen e tokeje malla men poson ha o heɓa warde kowoɓe ɗe hunde nde nde heɓa wurde gurdam moƴƴam hono heɓirta ñamade to banggal juɓɓudi bendeya ngar kamɓe ne ɓuuri wawde gollude koye banggal ɗene mbiya ɗo bendeya ɗum sa ɓami kamɓe ɗo ɓe guuri ɗo eno wurda ni ɓiɓɓe Mali a tawa temedere fo 70 ɓe guuri koye margal Sigasso margal Ségou margal Kulikoro district Bamako sa ɓami aade en Mali wurɓe nder leydi ndi temedere fo 70 ɓe fawɓe ɓuuri wurde koye ɗeɗo marɗe ɗeɗo marɗe ne sa ɓami ɗe ɓuuri tabidde majje ko ndema jokka hen gaynaka joni noon tawama ndema ka koka nannata ko hay goto anda no foti milliard uji gati ka nannata banggal engrais e ka nannana laamu jogui juɓɓudi makko e ka nanna to banggal ha joni ko mbiyeten poson laamu jogui juɓɓudi poson ndi haabu ngu e hoore mum woni wiro ko gollidal hakkude laamu woni semdete kamɓe jeeyi e remoɓe ɓe addaniɓe wadde hen juɓɓudi wajibu maɓe tambo hen keblule woni ko mbiyeten formation ɓen ganda so keeɓi mbuɗu ngu ɗo ngu foti rewde ɓe tafi en AV joni ko mbiyeten association villageoise e pelle Gure Dori kamɓene haɓe keeɓa jawdi maɓɓe ɗo rewirta taw so ari tan rewata ko e Samba Diallo wawa feccirde ɗum e nder wuuro ngo malla wawa feccirde ɗum e nder commune mum ɗum e hono munen kadi ɓeydi mawnini juɓɓudi bamarankore e lohni ɗemɗe keddiɗe ɗe haabo ngu ne hoore makko kadi tawama e ko ngu nannata ko ala fuu daawal ngal ganduɗa ne wawi nannude ɗum ɗo Mali wona gaynaka wona awa wona tourisme woni ko mbiyeten arde ene heɓa humpitoji e gueɗe men fina tawaji sa rendini ɗeɗo tati fuu ne moƴƴa koɗe keɓata ko ɗe mbawa hebde feccere ko ndema wawata yettinde yimɓe e nder hitande ko sa ɓami Ségou ko ñono toon maaro iwata ɗum ne eɗen gandi ha joni ene namni keblule wadde ɗum e hono munen noon lohni ɗemɗe kewɗe gati neɗɗo ɓuuri woƴede tafa
koko wuuri e diina ɗo waali ayo ɗum ene jeeya hen ɗon noon ko daawal wonno wadde noon ɓeydima tabitinde tan ha joni sen guddi ngal ɗon daawal wiyete hoɗon parenthèse yettima noon hande bamarankoɓe ɓuuri jaalade kala fannu kangal ɓuuri windede kala fannu sukaɓe men e kohe munen ko ɓooyani koye jaati men yewde miñam goɗɗo université ɗo woni ɗo Bamako ɗo woni duɗal jaaɓi ha tirde kanko no woni koye janggude to banggal jaydiyankagal e weejo ha joni no mbiyeten julankagal sowada yeyta koye on fannu kanko ɓuuri yaarude o wi o yii iwɓe nord to nder margal gawo Tombouctou kanko ɓurɓe mo wawde bamarankore gati kamɓe ko maɓɓe ko koko jangga koko addata ɗum aɗan kay bamarankoɓe koye ngala hedde toon walla ngala ɗum noon addi ɗum tan ko yidde kone ñaama wadde noon hankkadi mbawi tan laamu ngu ne wayno ngu tafi bamarankore e mbaadi dañal ngu tafi bamarankore e mbaadi tabitndi hayso tawi noon wona laamu tafi ɗum ko yimɓe gati sa yi gure kewɗe ne ɓuura gure goɗɗe ɗen mawnude ko arede neɗɗo ne arata e wuuro tan aɗa ara e batte hunde ene welma ɗo garta ko aɗa daara kaɗa wuura e nder ɗum noon eɗen tawa ndin waylari addani duuɗe ɗe soɗe mbayloyo cliqueñom o e hoore mum hannde sa ɓami ko janguinteno ko foof sowona français hankatin haya tuggandema tan ñande jomum wi go'o wonko mbiyeten duuɗe hankatin kam eɗe mbawi wiide duɗal tolno go'o ha yetto ñande jomum heeɓi BPC walla ɓe kasi ne mbiya DEF ɗum woni fannu hankatin hade mum jomum yettoyade lycée woɓɓe ne jangguina ɗo gila ɗo go'o ɗo ha ɓe jettoyo duuɗe malla jettoyo tolno jeenayyi ko ɓuuri hewde tawa ene jangguine bamarankore woɓɓe noon ɗe gana privé ɗe malla min duuɗe privé ɗe woni duuɗe tan ko an o udditi malla ko min o jeeyi duuɗalam ko ɓuuri hewde majje kanje ɗe jangguinta bamarankore haɗe jettoyo tolno jeenayyi ɗo ɗum noon kadi ne jeeya ko addani ɗemɗe keddiɗe e loode so ɓe jettoyima lycée hankatin ɓe jettoyima fannuyankagal wawde toɓɓitade gueɗe ɗe ɓe mbiya kañumen mbaɗata on saka kam wonno ko LL ɓurɓe yarude lettre ɗum kam woni hankatin jomumen ɓuuri tan ko ɗemɗiyankagal e bindol ɓe gari ne mbaɗatno SH ɗum woni sciences humaines ɗo LL o wonno ko langue littérature ɗemɗiyankagal e cimti bindol malla cimtol ɓe batti hen SH ɗum kadi woni sciences humaines janggoɓe kadi to banggal neɗɗankagal e miccade ono foti yuɓɓinirde gurdam mum eɓe mbatta hen sat woni ko mbiyeten géographie e goɗɗum SE kadi woni janggannoɓe gueɗe mathématique woni hiisije aya ɓe jii kadi ɓe mbaɗatno ko SB woni science biologique woni janggannoɓe to fannu gurɗiji ɗum ɗon furno eɗen jiiya kala saaha ɓuuri wonde hen ko bamarankore e français min joni sa ɓami wuuro ngo gonmi ngo ngo wona wuuro bamarankoɓe kongo wuuro mengaɓe kongo wuuro kadi arango yimɓe arɓe ɓe hande sa ɓamiɓe e yimɓeɓe ɓe tawi ɓe ɓe jaaha kamɓe arɓe ɓe gona hakke 75 eɓe ɓuuri ɓeyto hewde arɓe ɓe ne jaaha ha 75 nder temedere neɗɗo kamɓe ɓurtiɓe ɓe tawi ɓe ɓurtima ɓe tawi ɓe kono sa ɓami joni wuuro ngo gonmi hoore mum ngo eɗen tawa ɗon lycée ji won neɗɗo so janggui duuɓi jeenayyi so tawi o telɓani o haggani e ɗin malla mbiyane ɗen e daawe ɗe o rewata o natoyi lycée ɗon wuuro ngo gonmi ngo hande duuɗe ko gonɗon ɓuura 50 e somi yejjitani jaati ɗe ɓuura 60 kono mbaɗen tan ɗe ɓuura 50 ɗe foof hande ala e majje foof jangguinowal ɗon wona keeriɗe ɗe woni ko mbiyeten école privé ji ɗi wona école publique woni ɗe laamu jeeyi ɗe furnoon ɗe jangguinta hande ko juɓɓudiji ɗiɗi to banggal ɗemɗe enen kam ɗe ɓurɗen andude gay woni français e bamarankore to noon ko woɓɓere ene cuɓoyo anglais mbatte ko janggata woɓɓe ne cuɓo arabe mbatte ko janggata woɓɓe mbawi suɓade allemand mbatte ko janggata woɓɓe mbawi suɓade ɗemgal russe mbatte ko janggata fawade moni foof tan no yiɗiri e ko wawata famoyde wadde ɗum ne ene jeeya sanne ko ɓeydi lohnude ɗemɗe men hande wadde ɗum ko waylare nde ganduɗa jomumen jaka hayso koɓe puɗɗuno ga ko gila go'o an a ɓami gilaɗo moyna malla mbiyen gila a entama acci endu yumma tan hankatin sa fini defune ɗon lonnolne ɗon e wetoydene ɗon ñalloydene ɗon hiroydene ɗon aɗa wawno moroyde ɓiɗɗo gorko ne wawno remoyde mo wawno aynoyde ɓoti mo wawno waɗoyde goɗɗum ɗum ɗon fur noon jomum accan hollete tan ko gurdam ma no ya janggoyi gila ko entaɗo ko ɗum lowa e hoore makko ha duuɓi kanko mbaɗen tan heeɓi duuɓi 6 waɗi to duuɓi 12 woni duuɓi no foti 17 neɗɗo so heeɓi duuɓi 17 gila jibinaɗa hakko nde hunde tan gonɗa janggo faabi janggo goɗɗo arani wiyane felirmade o toñima donc noon ne foti ko enen kani ruttade gilagal lesga taw pamminen kaalen kalden hen beele
e sukaɓe men ɓe kam no e foti kam haade maɓɓe yaade to tolno go'o to taw kam ɓe jaadi toon e ko mbiyaten abbere komen ɗum woni to ɓe jeehi fof ɓe jaada hen wadde ɗon woni waylare nde ɗon ɗum ɗon kam ko ɗum hunde yittininde sanne e mandininde sanne nder duuɗe gendi Mali hande wadde ko saɗede mawde tigi wonande liƴƴi keddiɗi wallahi ko gonga voilà saabu ɗum addani musidɗo goto no haali haala goota e ɗe balɗe tan o wi so tawi tan neɗɗo ƴetti ɓiɓɓe mum fof waɗi ɗum e jangde no yiiɗi jangde nde ne yarani woni jangde tubakiri ndi o wi jomum yejji tan ko wonno ko ɗum ko go'o woni ko kalɗa ko o wi ɗimmel ngel so tawi ɓe mahorima noon haaɓe mawni o wi a fusi galle ma mbimi ko waɗi o wi so tawi a ƴetti ɓiɓɓe ma ɗiɗo dañɗa walla ko tato dañɗa kamɓe fa waɗi ɓe jangde tubakiri o wi so tawi ɓe mawni ɓe nehoto koye ndi needi an ɓe ganda ko ma ko o wi so ɓooyi soɓe mawni hay an ɓe jurmotako ma ala ko haali kamɓe ɓe jurmodira e hakkude mabɓe mbimi ko waɗi o wi so tawi jomum mawni no tafirani ko noon mawnirta min tafete koye wurde kañum gooto wurda e debbo mum wurda e ɓikkon mum gasi o kanko kay miijo ngo jogui so tawi jangde nde ina yahanno taw ina yaada e ko gonɗen ko taw leñol bawgol wonde foof neɗɗo mum ina andine ko woni ko leñol ma ko ɗum ɗo haalata walla kala ko jangguɗa tawa majjani ko gonɗa ko hay so tawi ɓornanteri ndi kam hande foof ko gotum yo taw aɗa faama ko kalta ko aɗa nana ɗemgal ma ngal aɗa andi to immi ɗon aɗa andi ko leñol mon jaɓata e ko saloto o wi noon tawi aɗa yaadira noon e maɓɓe omo yaada hen wi kono haade ko ni ɗum wayi kanko ɓiɓɓe makko jangguɗo seeɗayal foof o yaltina jomum hucca e golleji goɗɗi kanko ɗum o ɓuuri e joga ɗum ɓuuri joganade mo gartam eyi bisimilla Maimouna minne ɗon kam meɗe tawa tan yaadani e yimɓeɓe ɗon miijo aɗa andi lawol danɗo ko ma jaaha to daɗodirte to laawol danɗo adunaru hande koto laawol to laamuji e juɓɓudiji ɗi mbawi tafede to ɗum noon kadi ko yewtere wonde gonga tawi an a yeehi hen tan seeɗa ruttima mi sikkan saɗa jeeyoye hooreɓe wawɓe fooɗanade juɓɓudi ndi ko ni ndi foti waylorade e gandal ko ni ndi foti waylorade to peewal ko ni ndi foti waylorade to banggal sato men fawade gurdameje goɗɗe yimɓeɓe ne mbawon saaro koyde hen yeruji no ɗemɗe gone majjirde hol mursede murseten hen so ɗe majji holko bonnanoyta leydi saabi yimɓe ne jaara so ɗemgal gotal jaalima e leydi hunde fuu ɓuuri ɗayɗude ko ɗemgal gotal ɗiɗi jaalo e nder leydi ko ɗum noon waɗi sa ɓami leyɗe dunuli wonɗe mbiyatan de pays côtier kamɓe kala mo jiiɗa ɓurɗo janngude tawata ɓuuri nande ɗemgal mum kala ɓurɗo iwde gure mumen ɓurata nande ɗemgal mum gati toon ɓurata yidde hoore mum enen noon ga ko bone joguiɗen kala jaaɗo yo bone ɗum tan way kono ɓe mbi ngololu sone dawa subaka so debbo mum wi ɗum yaare jaam tan ko ceerowo ɗum gati kañum so wi jumri malla ɓi sukara tan ko to mayata yiɗana ɗum jaam wiyata ɗum tan ko ya hawre jaam enen no mbiyeɗen tan ko yen kawre jaam gaɗɗo tawɗen jaam fou sifa makko enen kay ko jaam jaltaten eɗen dartoye koye on tabiten wadde ni ko laañe wonno kono ɗum kam ne moƴƴi kadi e jewte goɗɗe tigui a jarama